أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد أما توري فلبة جلبة waddaɓe ɗo nden e gonɗon fuu emi silminano en silminago juldanko assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wonɗon hande ñandere hoore bir 12 lewru korka hitande ujunere 1445 eggutuki annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam iga makka hoti madina hototirne ñandere 23 kay ko 23 lewru mboy mana limgal Grigoriya dañeki annabi Isa mo jam Allah tabbitani ɗum ande ma e muyo jomirawo en fana yeeso ega e dardunoɗen keña nder deftere meɗen senide e modibbo meɗen tilimɗo mala awwal waddante en jande qur'anu min bo janginakoyel moɗon mana jurumgel mi waddana en firo mana ayaje ɗen e ɗemgal fulfulde foti bawɗe am keña en mbalino e dow aya ka 92 e nder suratu yusufa. Wonɗon hande en ummoto e dow aya ka 93 biwol Allah ɓangiɗo ceniɗo falamma stay'asu منه كلسوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فردتم في يوسف فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. فلما استيئسوا منه كلسوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e hokka en gecca hanko annabijo Allah annabi Yusuf ne o waadi e sakiraɓe maako nden e hunde keɓuɗum mo laatino ɗum halkere ɗum latti ɗum moƴƴere ɗuuɗi heewi halkere lattoto moƴƴere andama yi'ama nanama howama fe'ina hunde goɗɗum faaki e halkere non ɗum lattono ɗum moƴƴere waɗama yi'ama sosai na seɗɗa ba. Kadi ɗo wakkatire nde ɓe garno mana ɓe gardo e sakirawo maɓɓe beteɗo Bunyaminu to nda on sakike mako annabi Yusufa nangirimo bo mana bano guyka amma na o wujju ba o fenanmo non tan o wi o wujji tan amma o wujjayi ɓe meeɗa guyka hamɓe ɓe annabo'en Allah ɓeya toon maɗa sakiraɓe annabi Yusufa hamɓe ma e dow ɓurore jomirawo ɓe gaɗi non ɗum ko ɓe gaɗini ɗum fuu majum kamma noon wala haala geddi Allah nder ko ɓe gaɗi ɗum fuu. Ta nani ɗum wi larabahu ni ɓe larabuhu ni to sei to nder sharhi ɗum waddi larabuhu ɗum. Kadi ɓe tawi mo hokkita ɓe sakirawo maɓɓe ɓe kolli kulniɗi fuu ɓe gi'ini laamiɗo hulata kulniɗum. Kadi anon bo ne fotuɗon ni seɗɗa goo ngaron galluwol ngol fuu magol ngol on kulnay ha laamiɗo on te ton sakirawo mon ay on panɗi akko ma kadi laataki hanko sakirawo moɗon on mo jungo sakike mako ko nanoton fuu e mo nana ba majum wala ko ɓurduɗon mo ɗume ma to on mbawi ma mo wawi to on ñaɗɓe mo ñaɗɗo to wodi ko anduɗon mo andi ba majum to wodi ko dajjirton ɗum leñol hanko ma e nder leñol ngol oni kadi wonna ko kollonmo. ɓe durwi ɓe jaɓamo e dow sembe ɓe calori nden kadi ɓe guytani dabare ɓe mbi aa ayi laamiɗo ande mo wodi dottijo nayejo de baba mako ɓe gaɗata joni nangu goto amin tana mako minon bo min kotida e mako
ngam min koshoyno alkawal e dow wigo lallay fa to min korayimo wodi ko tammi heɓukimi. Hanko bo laamiɗo gelle aa minon nanon min gontiri ɗo momin tawri layfi hanko min kiitoto nanon ɗum waɗata ay ɗuuɗi heewi hanko mo aybe hanko ɗum hiitoto harde wonde to suka waɗi aybe e lardu nde hekke jonde nde jooɗiɗen na en faamoɓe goɗɗum en andana diidaɗi lesdi to ɓe ngari ɓe tawayi hanko suka gaɗuɗo wonnere sey ɗum nanga baba mako ɗum yaha ɗum maɓɓa gandi ɗum waɗinama to suka on bo o balagake o yaari duuɓi 17 e nder diidaɗi leddi ma aybi ɗum waɗi fu hoore maako o waɗani ɗum ɗuɗi heewi ma waɗoɓe iri noon ɗum woɓɓe ngala bote e baba en ɓen ma baba on ma tefino ne hendirta e maako ma relli ne hendira e maako tan heɓe gaɗa hunde ɗum waɗa hooca ha baba on ɗum yaha ɗum maɓɓa to ɗum anen ɓen goni andana diidaɗi leddi anen ko laamu waɗi fu waɗake wala goɗɗum ko ɓe gaɗata mbiyen o na ɗum deydey ummoɗen daroɗen ngiyen en tefa hakke meɗen goɗɗum en andana ɗum amma nanon ɗum watta mo gaɗɗo layfi hanko tefete alabashi to ɓe mbi wodi ko ɓe jowata on ɓe jowa on gengal ballonɓe gengal yeynuki on ɗon suka to mo woni to nan ɗon habar mako anon bo to on nani habar mako on cuuɗimo on nangi on cuuɗimo to ɗon bo kiita balluɗo nder diidaɗi leddi kiita balluɗo gaɗɗo aybe goɗɗum nden e kiita mana cuuɗuɗo mo aybe ko ɗum hiiti mo aybe fo hanko bo ɗum hiitoto mo reeta majum non wonte diidaɗi leddi ta walli mo aybe waɗi aybe ni to ɗum hiitoto mo duuɓi 5 an bo a wodi duuɓi 2 e reeta non woni e nder deftere nden deftere maɓɓe nde diidaɗi leddi nden to bo a suuɗimo aybe ɓawa mo waɗi aybe bo ɗum nangirma gonga e lalle a suuɗumo to ɗon bo to ɗum hiitake mo duuɓi 9 an bo a wodi duuɓi 3 non diidaɗi leddi ɗin kolli gamma non ɗum hunde latti ɗum hatsari sosai ndikka kosha kokkaɓe mo gaɗoɗon jaha teptukimo ɓuranima hoyke dow suuɗukimo gam on ɓedda aybe e dow aybe allah renu nangi yo o annabi yusuf o yin minon bo no emin nangitirta momin tawayi goɗɗum amin e muɗum anon kan jehe kote kanko bo nda min tawi goɗɗum amin e nder kayaji mako nder dongal mako gam ma non kiita moɗon mbinoɗon moɗum nangidi e kaya fu hanko wonte mo kiita kaya kan moɗum nangidi kaya fu hanko ɗum jaggata walla to hanko wonte tanama na kaya ɗum to ɓe gaɗi ni kadi ɗum waɗaki alammasta e asumin hu wakkatire nde ɓe taƴi gikke heɓtuki sakike maɓɓe bunyaminu kala susey ɓe kenditi a ita zaluna jiyam ɓe kenditi ɓe gaɗi ka wundotirki ma'ana ɓe gaɗi ka sarwotirki shawara e nder fulfulde wundotirki ɗum wiyete na way wundotirki ba wundotirki feere wundotirki bo feere wundotirki hanjum wonte sarwotirki an negiɗa gaɗeten e to ndane gaɗaten aa an bo nane giɗa gaɗeten an bo min bo ndane gimi gaɗeten an bo ne giɗa gaɗeten min bo ni gimi gaɗeten saddewre wonde hunde goɗɗum ko hakkilo woto wawata hetta to ɗum hawti ɗum sarwake hen giya ɗum wurtini atal ne ɗum wurtorto nder majum hanjum bo mashwara annabijo sallallahu alaihi wasallam umrama e nder qur'anu wa shawirhum fil amri wa iza tawakkalta wa iza azamta fatawakkal ala Allah sarwa sahabo en maɗa e nder ma'ana pijiji maɗa fu mo talim meɗen wi kana yushawiru hatta fi hawaijil baiti annabijo helatti e shawarto sahabo en muɗum har ko ɗum defata nyande o hande kalli o ɗume handi gaɗen ɗum sarwotira ngam wodi ko hakkilo goto heɓtata he to goto wi ka hande nda bo e ka jayri ga Allah kowa yi ayno ka he goto hanko tan Allah longinta yi'uki ka to wodi anki sarwotirki ki wodi adabul mashwara ladabuji on dara e mawɗo moɗon mo anduɗon hanko woni mawɗo moɗon sey jo'inon mo o jooɗo hanko woni aran kadi yeyta jungo nyamo e ɗum jo'ina yimɓe ha jungo nano ni umake ɗum ya to hanko mawɗo moɗon hanko waddata haala aran ma ko hawti en o gi'en fu meɗen yen sakkiraɓe suka wane wari tefuki baccel cuuɗi wane nda bo suka wane ma wari tefuki baccel ngel suka wane ma wari tefuki ngel hunde ɗum min ɗum haɓɓiyan hoore gimi to en fu meɗen kawten bolwen jo'inen daren ko handi hakkunde meɗen an mo jungo an nyamo arandejo ne mbiɗa kokkaɗo wolwuki fu goɗɗo nastantamo mo ɗum hokki goto e wolwa fu
e nder adabul mashwara ladabuji shawara to goɗɗo yata a'a nanon ba a'a muñu ɗum waray dow maɗa hanko bo sey mo herɗina ko o yata bano ɗum waɗay ɗum o lattina ɗum hunde pamarum noon to o yawto emo wi'a emo wolwina haalaji ɗi ngala kerol lattoke hunde ɗum hoɗa ɓe mana wakkatire junde mo ndara o ndara to wane ni handi hokkeki wane ni handi hokkeki amma wane to on dari to en kokkimo en ɓeddi zumunci hakkunde meɗen e maɓɓe ndano ton to on darino ma baba en meɗen tufi jomi jomtidiri hakkunde maɓɓe kai min e yiki am wane handayi haɗeki he to an bona yesojo mako miñirawo ɗiɗaɓo to min ma e yiki an dene yaya wane ni hala ɗum salata kon ɗuuɗi heewi to ɗum waɗi shawara arandejo to wolwi luttuɓe ɓe ngala e gurtoro ne ɗum waɗi huwoynare nde he ɗum wurtini gonga ngam ko waɗi mo fewre on o nana e lalle fewre mako wala ne wurtoroyo ayi to kadi jontinde yaya wane wi'i ni ko bo ko baccelno ma wonte to jungo ma ko nawa sare he ɗum tsarake ɓe wigo daga wane sey wane daga wane ɓe joɗoro ne ɓe joɗori fu amma jungo ñamo ɗum fuɗɗirta to an bona wane ne mbiɗa min kaya mi'a gonga ne o wi noon kam fu ɗum noon amma on gi wane en ɓe baccel ngel ɓuuri yiɗuki wane on bo ɓuuri handuki hokkeki ngam ma wigo hande to kaya ñamuki ma ɓe godi ko ɓe ñama to rufin asiri ma ɓe godi gonga min ka yiki an hokka wane de kadi woɗo salo an bo nane mbiɗa koma to gonga ka mbiɗon ka huma kay ka dow atal lalle wane en kan ɗum bandiraɓe meɗen en ɗon gada e maɓɓe mutunci daga baba en meɗen ma e kudayno wane bo bane ya yawi wane yi noon ɗim godi ko ɓe ñama ɓe godi mamunnan rufin asiri amma joni min bo dara nenayan dina ɓen ton ɗiɗo ɓen o gi'ayna wane kam ma o almajirijo to ɗum haala julɗe nde ma emo julirde to ɗum haala jande dare kaza hanko ma o wadda ɗi mako kadi sey hanko mawɗo maɓɓe to ɗum filoyake ɗum warti sey o yen ko hukunci to wane kokketin gaɗa ɗum nani ka honduko kowa to e ɗo mo ɗum sali ra'ayi muɗum ɓernata sey yetta jomirawo e dow wigo ka wi'i ka haala andano ɗum sharru ma to ɗum waɗino ɗum ɗum yehi ɗum laatake sharru he ɗum dabare wane ɗum jaɓi kona noon to gamma noon wala ko ɓerna wi'a alhamdulillahi ko don jaɓayi ka muɗum bo amma alhamdulillahi nawa ɓerna wi'a mbimiɓe ka ɗo ɓe jaɓayi na on noon mashwara atal wurtaki ɗo Allah ɗum hokki suɓuki to Allah ɗum hokki suɓuki bo dole to ɗum heññi ko ɗum waɗi ɗum he jaɓa ne ɗum waɗi noon dade gaskiya to alhamdulillahi ne gaɗɗon nin waɗi min kan na yikki anno ni hino amma nin ni waɗi de joni haala wati he jaɓa ɗum juuɗe ɗiɗi sakiragu moɗon lutta hakkunde moɗon na way daga ɗon ɗo huɓita o wolwani ɓe fu maɓɓe ba on andi ɓerɗe meɗen ne ɓayi bela sarde wonde goto to darake hunƴi lardu ndu fu sey ɗum relliranimo ɗon sey fulɓe ɗum tawete e muɗum ɓe kan to ɓe kuɗidiri ɓe jakake na janggo ma gi'a ɓe gada hunde maɓɓe amma banda hullo aɗum kan na non ba to ɗum wadi e muɗum goɗɗum ɗum salanake ɗum tan a huydata gi'a wolwaniɓe ma min daga hittande nden nde min jooɗi e dow hokkuki wane baccel ɗo ɓe mbi wane ɗum hokkata mbimi wane ɗum hokkata daga ɗo mi fuyta nastuki cani cuuɗi ɗum kadi wala en koye cankitake to an bo mo ɗum tokki shawara maɗa ɗum hokki kadi ɗon bo kuuɗe keɓima ɓernde maɗa waɗa ka diwnuki a hultori tofa shawara ɗum kokkumi ɗum yaha ɗum wonno kadi wo ɗum watta ɗum waɗa ka yiki wane hokki shawara ka nana kadi kowa ɗum ummake deydey to non wonte adabul mashwara wala nastanki goɗɗo wala bo goɗɗo ya ko wane wi'i waɗayi hokku shawara ma tan e yiyande maɗa no yiɗa ɗum waɗata to he ɗum hawta e ɗum sarwotira to non ɗum warata shawara amma to ɗum ɗacci to ko wodi mo anduɗon yiɗama noddemo e jikki shawara ngam jikki shawara ɗon he tawa dalilaji ma ko goɗɗi mana ɗan ukkel gongel ɗum hokkimo wuttudu amma to ɗum jikki bolu ɗon o wawata o wolwa haala kan mo yiɗa ɗum hokka wane on sabo ngam ɓe gaddino irin ko naira 2000 goɗɗum ɓe sornanimo to bo haala on mako ko wolwata yeeso jama'are nden ko mbawata ko ñama 5000 ɗen ɗon nden ganda gonga e jayri mo yiɗi ɗum hokka on na goɗɗo geeto ba ɗum iri konɗon mana ko jibawo ko kowa reta e fembi reta fembaki sarlawa jiljiltowa ɗum iri konɗon iri maga nga juulata way fijirde wonde to bacci amin ɗe wisam way mi dañinga sulmatako bacci ɗe gia laala tayi ateka way mi dañinga lotatako laala tayi ateka min majo ɗum fe'o ko nga ɗon ni kawai wala ne ngaɗon dole ɓaga non nga gesa nga yahata
ka jon to ɗum ɓaganimo ay hala o nanga e atal non ɗum bo e ɗum waɗa sa'a to ɗum ɓaganiga ɗum gananga atal ngam na moro fino heɓa hoore maga ne ɗum waɗi hu yawtatako sai giya ɓinguel wangi e jalananga a waɗɗo sone min mbaɗɗori giya nga tokki lawol ka joni nga helanto ɓinguel maga nane wala no dawki ngesa haynana nga dawri barema nga ɗilli kare joka nga wadda e ɗum woni hu Allah renu non baba en meɗen magirta salorɗo nane ma to salori na ɗum saloto ɓangu to on ɓaganaymo o lallay sari amma to on ɓaganimo shikenan moro fino e estamo dole o yiɗi o yiɗa hemo waddoyi goɗɗum daga lumo azari ko bo to e jummare ma he o waddi goɗɗum hemo fuɗɗa ekkitaki gaɗa ɗon kadi shikenan yawtake nda ɓinguel ma ko wari e herta guite e jala to kadi kam kuuɗe keɓimo ne waɗi hujo on ka hemo darake en giya o darake o nangi hanko ma kadi kam non ɗum magiranta en bacci meɗen nane no tokki falamma stay'asu khalasu minhu najiya wakkatire nde ɓe mata falamma stay'asu minhu khalasu najiya wakkatire nde ɓe taƴi gikke ɓe keɓay bunyaminu ɓe kotida e muɗum sey ɓe kenditi kadi ɓe gundotiri ɓe sharwotiri ɗo najiyan ɗo on ma masdaru anjum ma ɗum masdaru ayna jaw najiya ko tana jaw najiya mana ɓe gundotiri wundotiri ken waddi masdar ɗum wa yasluhu lil wahidi wa gayrihi hanko najiyan o no waɗi ɗoyi falamma stay'asu minhu kala suda ɗum eno najina ko muta najina ɗum wadda ɗum e kewal nawa e mana e telal ba mufradu hanu wiyete telal jam'i bo hanu wiyete kewal gama noon to waddino nde ɗum wiɗo nda nan ɓe ɗuɓɓe falamma stay'asu minhu wakkatire nde ɓe taƴi gikke heɓtukimo ɓe ɗuɓɓe ay ko yawwa kala su sey ɓe kenditi ananiya ɓe ɗuɓɓe najiya wundotiroɓe amma ɗum waddi najiya ngol mana abunnan mana telal maimako da ɗum en najina ko muta najina eɓe gundotira ɓe humaɓe kenan ko heɗum waddi to hemoyma aa ɗo hanko masdaru o yasluhu lil wahidi wa gayrihi joge ka toka sopto ta yawto to gartana deftere maɗa tawa masdaru yasluhu lil wahidi wa gayrihi nder laako kafiri gamma gonga ka Allah en giɗi ekkitaki ekkitotoɓe gam tona e ekkitotoɓe wawɓe nde'ay yandere ɗum wima wawɓe nde'i fuu yimɓe sey fallaso ta joni inare wonde min goduno goɗɗo mo yaha mo fastiranamin o yaha mo waɗanamin tafsiri hitande fuu hikka e laatiba no ɓandu mako ɗan luɓake ni wallahi min maɓɓi guite min feeri min keɓa mo min jarata gaɗowo ba ɗum mako ɗum ma wallahi min dellu joni sey tom ɓadaki min jeeyi min tefoyi gamma noon gaɗete kokari iri kalma on kelme ɗe ɗen famare ni wawane foɗirta ɗe heɓta on ɗume woni ɗon hanjum woni jogaki anon huhuɓe debte najiya ngol oyi masdar mi on masdaru bo kenya mi wi noon ko woni masdaru hanjum wonte bososel ko bo mbi'a fofodu mana aran ko fuɗɗi wolinde daga e majum ɗum sekkitata ɗum heɓa gollal yonta ɓeɗika e majum ɗum sekkitata ɗum heɓa gollal yonta gondaka e majum ɗum sekkitata ɗum heɓa gollal yonta kucutuka e mako ɗum seɓata kadi bo ɗum wurtina ismu fa'ilin inde golluɗo gollal e mako bo ɗum seɓata ɗum wurtina ismu maf'ulin hanko wonte inde mo gollal yoni dow muɗum e mako bo ɗum sekkitata ɗum wurtina alu tabdili gollal ɓural nden bo e mako ɗum wurtinta amunan sifatul mushabbaha mana longtonan dorgal fu e mako hanko woni masdar hanko wonte asali batana muri e mari ɗum waɗata kunu e mari ɗum waɗata tamseje e mari ɗum waɗata ñiiri e mari ɗum waɗata shobbal o ginana hayri woni bososel kenan ko hayri woni aram gama noon heto ɗum unini ɗum lattina ɗum waɗa ko ɗum yiɗi hu to hanko masdar e nder kelme arabre hanko wonte asali e mako ɗum hoccata ɗum fara helmere fu laato goɗɗum ɗum ɓeddanande goɗɗum ɗum waylitanande masɗe nden nde laato goɗɗum hanjum woni masdar ton bo e nder pastirki mi wi on ka keñama mbimi almufassir liman bahama mina zawati ko fassitirta hundeji cuuɗiɗi e nder haala oyi falamma stay'asu minhu wakkatire nde ɓe taƴi gikke e sakike maɓɓe bunyaminu kala su sey ɓe kenditi ɓe gaɗi ɗume sey to ɗum indi najiyan ɗum ko nden taw wanga ko ɓe gaɗata hanjum wonte almufassiru liman bahama mina zawati zati ko ɓe tammi waɗuki hanjum wonte najiya ɓe gundotira ɓe sharwotira ɓe anda ne ɓe gaɗata joni kadi hanjum wonte tamisi ayna ɗum wangi
wa gayrihi lil wahidi wa gayri o handi ɗum waddanamo telal ɗum waddanamo bo kewal ay yunaji ba'duhum ba'da yoga maɓɓe wundotira e yoga ɓe gada shawara qala kabiruhum mawɗo maɓɓe sewi sinnan e duuɓi fa inde mako rawbilu aw ra'ayan ko bo mawɗo maɓɓe e hakkilo hanko on te yahuda a taway noon e wuro ko nda mawɗo on amma bo to ɗum wolway haala kayya daga ni ɗum noddamo tan o daro o natso ɗum wolda e maako ma o heɓata pirpitiroɗo o waɗani haala o fu e maggidira heɗum tawa goɗɗo bo suka famaro noon amma bo to o wi cuuɗi ɗin ma e dow maako fu ɓe dogari e dow rayu kam lilowo ma lilata mawɗo on to ummake lilowo lilal luumo ma lilata mawɗo on he daroya toon famaro on lila to andi ɗum heɓay akbaruhum ra'ayan e akbaruhum sinnan sarde wonde bo ɗi gara ɗi kawta akbaruhum sinnan on hanko wonte akbaruhum ra'ayan ngam hanko ma hakkilo ngo woni daga gotol nder kujeji ɗi wodi individual differences in ji bature en ko bo larabanko en alfuruqul fardiya nastiɗi hakkiloji yimɓe nde ɓe ke lataki maɓɓe na ɓe tagu goto ne ɓe lurriri nandorgal maɓɓe konngol maɓɓe giiɗe maɓɓe nanɗe maɓɓe mana wa'uki maɓɓe lataki maɓɓe shiye maɓɓe golle maɓɓe kowa feere muɗum to noon hakkiloji maɓɓe bo lurri ɗum tawa goɗɗo hakkilo sanne goɗɗo bo ɗum tawa hakkilo ngon dago ɗonni gamma noon modiɓɓe mbi e nane ma hakkilo hango nde ngo wayi bano hiite feetel ma hiite giita ɗurga ma inde majum hiite ko gamma noon ɗum woodi kan e ɓandu amma heede ɗum fanɗa e fanɗuge ɗa on ɗon ay hakkilo ma ko seɗɗa kona noon amma ni inde mago ɗume hakkilo non imani haɗum ma imani heɗum tawa imani seɗɗa ɗum tawa bo imani ɗuɗɗum amma ɗum tawa ton tawi wala imanu ni kadi inde mako kefero ɗum tawata julɗo e mo wala imanu ta nani ɗum wi julɗo ka on ɗon mo wala imanu ɗum huɗumo tan ɗum kuddi on andi kuddi bo to wari hande wala qa'ida ko wala way dara ha mi wi'amo belka ka mo yiɗi o nana aa hey tagu dara gokka ñatka to wimo he hakkilo mako gigitake hanjum woni kuddi to gamma no hey nana ɗum wi tagu on ɗon o wala imani a e imani mako imani ɗum woni seɗɗa gamma ɗum rellata imani e ɓandu julɗo alam ta'lamu o yi kadi joni on andanona on gejjitina anna abakum wigo baba moɗon annabi yaquba kad akaza aleykum mawsiqan alkotiri e moɗon ahadan alkawal minallahi ga jomirawo fi akikum e haala sakike moɗon mbiɗon on koraymo to on koraymo ko hefta on fu ya heɓa on banda noon ma o min qablu yeeso tonno bako bunyaminu ma ay ma farrattum fi yusufa on andi iri mana yopitare nde jopiɗo ko bo mana on andi ko ɓeɗin ɗonno e haala annabi yusufa ko gaɗan ɗonmo mawol ngo'ol o yi za'idatum waqila ma ngo'ol masdariyatu mawol ngol ma ngol masdarankewol hangol ma mana ɗum bososel kabaruhu min qablu kenan ma farrabtum fi yusufa ma min qablu farrabtum fi yusufa ma min qablu non kenan ngol jangirta to ngol lattake ɗum inare masdar bo ngol lattake hangol wonte kabaru min qablu ko farrattum on gaɗani yusufa ma ko gaɗan ɗon ɗum ananayna ngol wurtake ko ngol wi'ata wangi ko ma ɗum nana allazi kenan to ngol lastake ismu mawsul hanjum wonte longto shonogal nana kadi heɗoya farrattum fi yusufa on andi ko gaɗan ɗon no yusufa a farrattum ko fe'inan ɗon no yusufa annabi yusufa ko gaɗan ɗon mo ma ko gaɗan ɗon mo min qablu daga yeeso tonno hanjum wonte ngol wari hangol wonte kabar bo min qablu falana baraha mawɗo maɓɓe hakkilo wi'i to min kam no giyam mi seedata ay o fariqul arda min kam mi seedata lesdi ndi'i lesdi misira o mi hotata ɗo joɗotomi hatta ya azana li abi heyde baba an duganiyam fuu mi andi e mettinimo ɓernde kadi kan o yaari e mettan ɓeran wala ne o yarayi min kam mi hotata bil audi ilay hedde to o wiyam war hotuba aw yakumallahu li sey ko bo jomirawo hitaniyam goɗɗum feere bi kalase a kisakiki an o hisi min kotidi ba wa huwa kayrul hakimina on andi jomirawo hanko wonte ɓurɗo wawɓe fuu e nder bawɗe maako joni sey mo soptinana en sakkirawo meɗen o kotiden e maako
ay adalum hankonte ɓurɗo adalci mana e kiitaji maako ngam ma noon ɓadima o ɗelmina ɓernde laamiɗo yofana en mana o meɗen sakkirawo meɗen kotiden e maako amma min kan gite an gite baba an har abada to ni wala sakkirawo an o kam min kan heƴi noon en jii ɓurɗoɓe hakkilo ayi ko ay kugal hakkilo ɗo ngal ay o waɗi tonno ma to en gijjitayi to gi en mbarmo hanko e ta en biccoymo tan kakkillo kenan to e nder jama'are ko to joni bo ne ɗum wonani sarde woodi uyunul hukuma gite laamu to ɗum yimɓe bonniyanko en waɗoɓe bononda e gelle bano wiwoɓe ngare ngulen gelle ɗen andi hanjum fitina ɗum puttay tan sababu majum seɗɗa gono enana ɗum putti ɗum wulini gelle ɗum wulini motaji ɗum waɗini ɗume ɗum heelake ate ɗum fifini yimɓe ɗum fu majum e ɗum pe'o to eta wuttudu laamu ɓe godi woɓɓe ɓe mbiyata uyun mana gite maɓɓe CID to hunde ɗum fe'ake heɓe turoyo yimɓe ɓen ɗo ɓe giya to on andi wala ko haɗata hunde ɗum fe'aki jehe ardoɗon anon goni mawɓe majum to ɗum yahayno ɗum wonna hunde goɗɗum ɗuɗɗum turoɗon ɓe bonna wonnere wonde seɗɗa goɗɗum sankito sai giya ɓe tadake ɓe gari ɓe kaɓɓi goɗɗum e hoore maɓɓe on andanoɓe ma heɓe nasta ngare dilla e dillu caƴoɓe ɓe giya aa e dillu gidan may ɗum to hefti ko ɓe kelanto laamu en dilluta ɗo en peccu lekko ko hanko pecceten caloɗen kerol e inare nde woodi cani laamu husen giya ɓe kelake ɓe kaɗi ɗum fayi ton to bo ko ɓe gaɗata ɗum sa ire gonduɗon ɗon an amijo a wara gaɗa hamɓe bo heɓe gara ɓe gaɗa ɗum nana kadi shikenan tan hamɓe woni mawɓe moɗon no futtimɓe ɗum feere hamɓe bo waroɓe daro diki waɗaki majum sai ɗum e ɗum woɓɓe feere ɓe andaka to ɓe ɗon laamu woodi ɓe to ɗum ummini goɗɗum waɗa fitina goɗɗum sai tura ɓe e turoɓe ɓe gara ɓe ardo hunde ɗum inare ɗum waɗayno ba 100 heɓe turo ɗum waɗa ba 30 ko ɗum waɗa ba 40 he ɗum sako hanjum wonte uyun kenan oy to ɗo min kam mi ɗalata gelle ɗe sai to baba an duganake am o wi mi hoota amma to o yawi mi hoota min kam mi ɗon gelle ɗe ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين جو موكيلو جو أني ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين ton koti joni jama'are am pewre re'i gonga tan nafatay yawwa joni gonga tan nafatay en pewre nde gannoɗen gaɗa toya kam nde fuɗɗitata nde nafay to jeeyi mbiyemo gonga way fulɓe mbiya way ko gonga waɗayi to fewre waɗi ɗum ma ɗume woni riba maɗa hunde ko gonga waɗayi to fewre waɗi ɗum ma ɗume woni riba maɗa a wala riba ɗume ma gamma non to on jeeyi joni kam gonga mbiyeten baba meɗen min kam mi hotata amma dane mbi'otonmo to on jehi kabiruhum kenan irji'u ila abikum da kote jiki baba meɗen faqulu mbi on mo ya abana mawninonmo tawngi on baba amin inna ibnaka ɓiya bunyaminu saraka wujji fa yawwa wa ma shahidna alayhi illa bima alimna min shaydaki ɗume ma banda ko min gi'i e gite amin yawwa hanjum ko min gi'i ɗum tayaqqunan min mushahadati sa'i fi rahlihi min tabbitini min gi ɗum wurtini e dergal laamiɗo e nder dongal maako ɗum kam gonga min gi'i ɗum hanjum min gi'i ɗum waɗi tayaqqunan mana min laɓɓini yaqinu yawwa e teje ɗen hanje artata tayaqqunan aɗon neɗo waɗani on taqiyan a tayaqqunan taqina a tayaqqunan amma tayaqqunan ko te heya he qahu nden da nunu he bo'i non kawai anjum ɓuri ngam to ɗum wi taqinan ɗo ɗum latake ɗum wala firo wongo ɗum wi'ata e nder arabre ka joɗake amma tayaqqunan ɗo joɗake min tabbitini min mushahadati sa'i fi rali min gi'i ma'ana etergal wurtinama e ga nder dongal mako hanko bunyaminu wa ma kunna lil ghaibi hafizina minon bo min lattake min anda shuudi ɗum
lima gaba anna hina ida'il mausiki wakkatire nde min gaduno alkawal e maɗa min tammakino lalle wodi ko tan min fe'aki bano nihi walaw alimna annahu yasariqu lam na'kuzahu to min anduno to mo yehi mo wujjay wallahi min dillidata e mako ɗum aran ma wanjum wonte ko min gaɗanma alkawal wigo sey to hunde ɓuuri sembe amin na ɗum aybe amin ɗum aybe mako hanko waɗi aybe ɗum nangirimo na minon kalkimo ba na minon biccoymo ba na irine waɗuno nane non na non waɗi ba gonga kan dane waɗi minon kam min gi'i ɗum wurtini etergal laamiɗo nder dongal mako ɗum kam min shaydake ta jaɓayi ma bo ɗum tonno ɓe tefino shayda ɓe tefayi shayda ko ɓe gi'ayi ɗum ƴama moye ma nden tonno wakkatire nde ɓe kalkuno annabi yusufa ko ɓe gi'ayi ɗum yaha ɗum wiɗito ɗum dara e ladde ɗum dara inaje ɗum ƴamina fuu ɓe mbi'ayi noon amma joni bo ha e tefoyki shayde nana dama gulliɗo an ko waddata shayda mbiɗen ko to nda ɓe gadde shayda واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi ɓawo ɓe mbi'i haala maɓɓe kadi ɓe gi'i bano baba on jaɓata ɓe andi bo wala ne o jaɓira na nonna annabijo wi ɗum gatata julɗo e nder gaska gota nde ɗiɗi ko o hukka jungo mako ɗum gatamo kadi o wuytinago nder ɗon no huyta gatukimo o wuytata ngam ma noon to waɗi hunde nde woore ta yafake a andi a yafake ka amma mi tammaki ɗiɗawre kam fuɗɗita e ko to ngam ma noon joni ɓe kuno ɗum jaɓana ɓe wala tinde ngam ma noon o holtako ko ɓe gaɗi ɓe mbi'ay fu ngam ma noon heɓe tefi shayda ɓe gi was'alil qaryata allati kunna fiha ƴamu galluwol ngol min ƴiptoy hiya misira hangol wonte misira ay arsir ila aliha fas'alhum ƴamu yimɓe gelle misira ɓe fuu ɓe andi haala ka wal ira ƴamu bo settewal mana ko woni settewal hanjum wonte abokiraɓe yaadu ayari e hawsare mana ɓe ɗum yadata yadiɗɗaɓe hamɓe wartoyɓe ay ashabul iri woɓɓe etoynoɓe hamɓe ma allati aqabal nafiyaɓe min gartidoy wahum qawmin min kan ana ɗum yimɓe woɓɓe hamɓe ma daga gelle kan ana ɗon leddi iraqi ɗon hamɓe ma ɓe jeyno eto misira ƴamuɓe mana wa inna lasadiquna wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa min gongay wa inna lasadiquna kenan ko ɗo modiɓɓe balaga ɓe mbi woodi helmere nde waray nde wala mana goɗɗum ko wiyete mana abunnan nde wala goɗɗum sembiɗinki to ɓe gino nanu sadiquna min gongay kaɗo wala goɗɗum ko ɗum wukki nder ɗon ko bo ɓe gi inna sadiquna minon min gongay ayi nde ɗiɗi kenan nden kadi bo wa inna la sadiquna tati kenan to arandewol hanko e ɗum wiyamo ibtidaiya ɗum haala fuɗɗan baba to wolwana e ɓiyun ko anduɗen ka en tammaki ɓiɗɗo on sai kay ko baba on yiyata kono baba on e jinnori hunaki e jinnori tigguki hujja gokka ɓi ko wolwanta o emi sodoyi bigel ngel baba on jaɓa e ɓiɗɗo on jaɓay kawai kona noon to amman to on sakike ma ko wolwanta bona dole ho ɓeddi haala kan ka ɓuri non ɗum bolle o sodoyi bigel ngel o ananina nanata ko kenya fande johumi mi sodoyi bigel ngel ay ananina kenya fande johumi mi sodoyi bigel ngel ananina haala kam ɓuri ɗuɗuki dow nane to ashe mo o yiyataka o aran ma o andi ɗum ha mo jaɓata haala kan oy wallahi tallahi kenya nde min jeeyi min e wane en he min kawti min sodoyi bigel ngel ndenan ɗa ka ɗuɗiri nda oyi wallahi tallahi kenya nde min jeehi hende o hawti e goɗɗo ma e karkara ɗum ko oye hayno o ƴamamo nde min jeeyi min e wane en jeeyi kawti sodde bigel ngel
ay ka fu ɗum haala bolle mo sodoyi bigel ngel wakkatire nde o yakkata ka ɓiyi ko haala kanka seɗɗa ok mi sodoyi bigel ngel shikenan o bo sakikewa koye a nanina keña mi soodi bigel ngel hende o yi keña a nanina bo taw keña mi soodi bigel ngel amma nde ɗum goɗɗo mo jaɓantamo e ay wallahi bo keña wallahi nde min jeehi min e wane en an bo wallahi min kawti min sodoyi bigel ngel ɗum a nani hende mo tefi shaydaji e hunayere e komi gam ma o heɓa on jaɓaka to hanka arande haka ka ɓiɗɗo ka baba wiyata ɓiɗɗo eɓe mbiya ka iftida iya huɗɗan daga ta wolwi ɗum jaɓi ɗiɗaɓa bo hanka ɓe mbiyata ɗalabiya mo mbi'uɗaka on e ɗon tefa goɗɗum ko ɓeddata sembiɗinki ɓernde mon amma nawa o musete ba na o musatama amma bo lalle ɗum sakike maɗa mbiɗa a nanina keya mi sodoyi bigel ngel ɗo a nanina e keña ɓiɗɗo bo mbiɗamo mi sodoyi bigel ngel ɗon ay aymo a nanina ay aymo keña to o bo nde ummiɗa hanka bo e ɗum wiya to inkariya jumla ka ɗum wi'ata musowo tagu on to o musa he to ɗum hawti wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa nden ɗum wiyamo haala kan to qur'anu noon ɓe balaga jo'ini hunde ɗum haala e hen do geɓe tati ko mo mbi'ataka o ta wi'imo dole mako o jaɓay amma bo a andi o jaɓay ko ɗon he gaɗanamo ibtida iya mbiyamo kaza waɗi kawai shikenan to bo mo boldata o ɗum sakirawo ko bo a andini mo jaɓay ka amma mo yiɗi goɗɗum ko ɗan sembiɗintamo ɓandu hanjum ɗum wiyata ɗalabiya he ɓedda haala kanka ɓedda yajuki seɗɗa go amma ta wari a wolwana mo anduɗa lalle nane ma jaɓata haala maɗa to sai a tiggi dalilaji ha a noddoyi shayda en taw den dagara mbiyaka to ndare ɗo nde ɓe ngari ɓe gi wa inna la sadiqun inna hanum ɗum harfu nasbin wa tawkidin e ɗum sembiɗiranagol e ɗum sembiɗirengol haala ta nani ɗuyi innani to haqiqa mana ɗum sembiɗini haala kan mana mo jaɓata annabi yaqubu ɓe andi jaɓata haala maɓɓe nden kadi bo nda laamuwol hunayere ɓe gi wallahi tallahi min kunake allah bo wallahi min gongay ko na andi to huɗi hunanaki wasande nde kunetoɗo dow hewre ma waɗa andi a jaɓataka woɗa ɗo e wallahi tallahi kay kin ɗalanan kunayeje maɗa ɗe andi o hewa e aran ma ko wa inna la sadiquna min gonɗa min kunake bo fi qawlina e biwol amin ngol faraja'u ilayhi wa qalu lahu zalika ɓe guyti ɓe mbika annabi yusuf alayhi salam ay ɓe jeeyi ɓe mbika ɓamɓe sukaɓe ɓawo mawnirawo maɓɓe ko bo ɓurɗo hakkilo nder maɓɓe longiniɓe ko ɓe mbiyata to ɓe ngari ɓe mbiyata baba maɓɓe to faraja'u heɓe garti kadi gelle kan'ana ilayhi faaki annabi yaqubu baba maɓɓe wa qalu lahu zalika ɓe mbimo fuu mbiyaka ɓawo ka qala hanko womoye bal e nder arabre hanun lil idrabi wiccuki wudinki haala gaɗa haka puumaka ka fewre on peway bal on peway ta nani ɗum bal ni to ɗum wicci haala gaɗa ka puumaka ɗum wudini ka e arabre ɗon ma e balaga ɗon ɗum waɗete hanjum wote lil idrabi ta nani ɗum wolwi ɗum bal to kanton ka fu ɗum hooƴi ɗum horsi ɗum wiccika ko warata ɓawo bal hanjum wonte gonga hanjum wonte ko ɗum tammi latoto gonga oye bal haalaji moɗon fewre non ko sawwalallakum anfusukum yonkiji moɗon coɗittinani on amran pi goɗɗum feere kadi bo fa fa'altumu kuɗon ɗum kadi bo ittahamahum lima sabaqa minhu ɗo annabi yaquba tuhuro mara keɓe ko ɓe gaɗuno aran amma joni ko ɓe gaɗi ɗum nane ma jomirawo andinimo wigo ɓe ɗon garta ɓe fuu e ɓe foofi o andi bo wigo ɓe ngala aybe na un aybe maɓɓe ba nandada ɓe darake ɓe gi'a gonga o andi bo nda ɓe tiggi shayda anko ma bo dama jomirawo waɗanimo wayu ilhamin e dow wigo nda lalle ɓiya bunyaminu e ɓiya yusufa ɓe fuu maɓɓe ɓe foofi bo min gartirayɓe hede jomirawo haɗimo andinkiɓe non ɗum amma mo andi munu nana haalaji meɗen yeeso ɗo min amri yusufa on andi ko gannoɗon e fi yusufa fa sabarun jamilun ay sabarun jamilun muñal anni kawai muñal bonagal mi muñay asallahu ɓadake ma jomirawo an yatiyani bihin wartirnayamɓe ɓe fu bi yusufa waki ayi gay o andi ko o nato e ɓen ton o halkino duuɓi e duuɓi yawwa sa sabarun jamilun muñal am bongal jomirawo wartirnayamɓe ɓe fu jami'an ɓe fu
innahu ngam hanko jomirawo al alimu o anduɗo bi haali e yaakeji an ɗi fuu alhakimu bo o bawɗo fi sun ihi e kuuɗe maako ngam ma noon wala kayri ɗum o wartirana e maɓɓe ɓe hu maɓɓe anon kan de'ite haala mo mi wiidata mi jaɓa haala mo وتولى عنه وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تبتأ تذكر يوسف حتى تكون هردا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تبتأ تذكر يوسف حتى تكون حضرا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون جومرا وبنجي شني دوي وقال سي النبي يعقوب يا أسفا يو سنوام الألف بدل من الياء أصلي أسفي معنى سنوان ياء المتكلم ندو ويندوري ننو هندنو دولاتو أمانده دum masi fewol dow hangol yayarawol ngol joni ngol inditirtake yayarawol inde magol alifi andi tonde nder mutallul akir ko ma'ana nyawara gareji wodi mutallum bil alifi wodi mutallum bil wawi wodi mutallum bil ya'i ko to dum wodi bo manqusum bil alifi to dum wari to wi Musa yayara winda amma bo alifiwol nodda to gamano hedum noddirangol alifiwol to don ma asafa ma'ana dum hodi alifi to o alifiwol ngol badalum min ya'il ilafati dum battudi iga mana yawol ngol to ngol mana mardinki tagu mardinana hoore mudum ay yahuzni kenan o hondi gan asafa on wadataki asafi arabre majun jodaki gamano edu ya tana yahuzni sai mo ya asafi ala yusufa sho hande mettam beram an e dorel luki yusufa wabyaddat ayna gite ma ko danni ay in ma in ma haqqa sawaduha balejum maje moyti latti danejum wa buddila bayadan wayliti latti daneri min bukaihi ngam ma ma'ana ɗum neduyata bojji mako amma mo mai ila ma'anahu amiya falam yabsur shay'an 6 sinina woɓe mbi a'a way o wumu o waɗi duuɓi 9 o yi'ata wa hadha bina'un ala jawazi mithli hadha ala al-anbiya'i ba'da tablighi ba'da al-tablighi wal ishtihari wa ishtihari al-amri ɗo to ɗum wi'i mo wumu to ɗum jaizi hamɓe annabo en goɗɗum baɗum ba non heɓa ɓe ɓawo ɓe jottini annabaku maɓɓe nulal maɓɓe nden bo ɓe lolli ɓe andama e nulal ngal ɓe gardi banda non hamɓe annabo en Sheikh Usmanu e nder deftere mum jemirawi pañawuji fuka panon e dagi panaqqisata bo terɗeji nawuji fu e dagi e maɓɓe amma bo ɗi naqqisantaɓe terɗeji o ñaway amma o waɗa nawol gite amma o wumata o gi'ayna annabi ayyuba ñamoho ñaminimo o nana ɗum wartirimo keso ful hemo warti keso ful ba wala ko meynomo to ɓe ɓen ma hamɓe ɗo wa biyaddat aynahu gite ma ko danniti non gite ɗen e gi'a non garara amma o wumayi ngam hamɓe annabo en Allah wala ɗum naqqisanaɓe terɗe ɓe naqqisantake terɗe oye waqila ma'anahu da'ufa basaruhu gite mako ni ɗali yi'ukine handi min kasaratil bukai ngam ɗuɗuki mana bojji wattisalu dam'i ba'duhu bi ba'din ngam gonɗan sonotiri e gite ɗen yoga e yoga wala haala foftuki nde ma gite ɗen e shoofi walan yakun amiya haqiqatan amma mo wumayi haqiqa kam bal accu wiyoɓe haala o wumi min kasaratil bukai sara ala insanil aini ga shawatun mani atun lahu minan nazari sabo ngam ɗuɗuki bojji sai latti e dow mana daneri mana ɓaleri hitere mako wodi mawo nga wonga wari mawi bano iri ko mbiyeten hotande
helatte mo yi'a non dow dow walam yashar asala mana gite ɗen dillahi sare kan wa hadha huwa al aqrabu ngol hangol ɓuri ɓastaki e naneki min al husni sabo ngam suno alayhi e dow annabi yusufa fa huwa kazimun alhaali hanko bo o moɗowo muñal maako kaziminal gayza mana moɗoɓe muñal o ɓerni moɗoɓe mana tikkere moɗoɓe tikkere mana o tikki ɗum amma o moɗinde o horinde ba wala ɓernde e metti emo woyra nder nder emo wolda e yimɓe bo sey ɗum yiya gonɗi dufi bo emo wolda e yimɓe har jaluki ma to mo yiɗi mo jalay amma bo nda ɗon bo emo woya bo wakkatire woore kadi nana kadi iri bojji mawɓe kenan ko e on bolwa bo emo woya bo amma bo to na a luuri wana a famata sosai to hanjum wonte wa huwa kazimun o moɗi mettan ɓeran ɗum muɗuk latti wala ne ɗum wurtoroyo ɗum waɗamo hunde goɗɗum mana ɗum hakkilo jaɓata na en gi sarde wonde rewɓe to ɗum waɗi waade ɓe mbawata muñu kenanaymo hakka wuy o wawata moɗuki ko we'i ɗum kadi o wawayna bo waɗuki goɗɗum dow ɗon o wawata waɗuki to muñino aranno ma da ɓuri innama sabaru bittasabburi muñal ta muñini arandere ɗen wonte muñal ma gongarawal nde woore annabijo sallallahu alaihi wa sallam tawi debbo goɗɗo emo huufi yenade wonde sey o wokay sey mo nodda sey mo wokay sey mo nodda o ayye debbojo am muñunay mo muñata ko heɓiyan heɓayima wakka yaadu maɗa o anda ɗum annabijo sallallahu alaihi wa sallam gaɗa ɗon sey woɓɓe ngari mbimo ay ɗum annabijo allah yo hande mi woni hey mo nangi atal wuro annabijo o wari o tawi one ya rasulallah wallahi mi anditayno ɗum an dey min kam hey mo joni kan a muñi mi muñi o to muñal arandewal wonte muñal gongarawal muñal arandewal hangal woni muñal gongarawal joni muñal ngal muñoyɗa ngal na on muñal inde majum a salor kona noon tagu salor he muñi nana salorɗo wonte inde muɗum amma daga arandere fe'aki majum nanɗa a muñi to ɗon woni muñal gongarawal amma to muñal wari he nder kasiɗa waɗuki ɗume ma muñuɗa ho na on muñal ba min daka muñal kawai a salor waɗuki ɗume ma hanjum waɗi allah renu qalu tallahi taftau a jangina qalu tallahi taftau taskuru yusufa hatta takuna hadara naw takuna min alhalikin qalu sey ɓe mbi hundeji maɓɓe guytoyi kadi bo haala ɗum ɓuri yiɗuki annabi yusufa e dow maɓɓe har joni ni kaɗon dey kadillahi qalu ɓe gi la taftau ande a seedayi la tazalu taskuru yusufa a seedayi a inda annabi yusufa o hatta takuna hadaran sey a ɓadake kalka e dow haala yusufa o mushrifan alal halaki ɓaduɗa mana mayuki liɗuli maradika ngam jutuki nyawu maɗa wawa hanko ma hadaran on ɗum masdar yastawi fihi lwahidu wa gayru hune o yinoma arandejo nano ɗo bo ayi o goto ɗum telal taftau taskuru yusufa nana o goto a seedayi a inda yusufa hatta takuna hadaran mana har lattoɗa a huushi waade to a yayna ɗo hanko o goto ɗon mana ɗum joɗake dow hadaran ɗum yata mutahadirina to hanjum oyma ɗon hangol mani yastawi fihi lwahidu wa gayru to jamɓi warnoma to ɗum wi la tabta'una taskuruna hatta takunu hadaran ɗon mada hela to ngol handi e kewal ngal ma aw takuna min alhalikina ko bo lattoɓaɗa nder almauta mayɓe ma sare yidde maɗa e annabi yusufa nde ɓadake nde halkuma bappa an a muñata ko seɗɗa go har joni yusufa indata gaɗa bo nda toon bunyaminu ma majji ko bunyaminu on ma inda kadi bo yusufa kadi bo gatta ka induki قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون إنما أشكو بثي وحزني إلى الله أشهد إنما وأعلم من الله ما لا تعلمون يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون جومرا بني دو شني دوي النبي يعقوب ويبا قال لهم
min na anon gullitantoyo ba anon bo wonko nafanto yanna innama ashku basimi ɗon wullito mettan ɓeran an ɗum huwa husnul ladhi la yusbaru alayhi tanani ɗum bassu anju wonte muñal ngal neɗɗo wawata ko ngal wawata muñanagal hatta yabussa ila nas hatta yubassa ila nas heto fitanake yimɓe nana noon mo ishiriniya o en wara hatu makarubi sarirati an yubshi foftuki mettan ɓeran metta neɗɗo mo ɓernde muɗum metti foftide mako hanjum wonte o wangina haala kan to yehi o holini o tan mo haala kan wati ko bo o tawi giɗo mako anani ko heɓiyam sey o nana o heɓi fofti seɗɗa goyahe amma feere mako no kan sa'ire nden ɗum woni nder ɓernde mako o heɓayi o holini o heɓayi bo o wi ka goɗɗo giɗo mako ka faɗɗaymo o wawata muñanki ka nder ɓernde mako wawata mana muñanki iri ɗum o hoolayi o yahay o wi ka goɗɗo giɗo mako wallahi o wawata ka faɗɗaymo to o moɗiri ka non iri majum hanjum yiyata mana daga ɗum waɗi hunde goɗɗum nana dottijo goɗɗo daga ɗon wurtaki daga ɗon henana shikenan anjum woni sanadi mako na ɗo yawtaki no min ɗum hirna gelle ɗona dottijo goɗɗo de ɗum ɓura duuɓi 5 renoyere suka ma ɗo ko waɗi iri fembi ɗin ɗon warti ko on cittori ɗum waɗi fem wonna anduɗo kesɗum waɗi fembi ɗin ɗon warti nde warti bo hanjum wonte sanadi mako ɗo wane an waɗi fembol ngo'ol daga ɗon bo o yani nde o yani ɗum waddimo asibiti kele mere o dilli o maayi hanjum woni sanadi mayuki mako kada ɗon kadi suka on anduma ne wadata e hoore muɗum tammi femboye nde wara joɗo inare kadi ɗum hinna ɗum wade baba muɗum komi sanadiyel muɗum seɗɗa goo hanjum waɗi ɗum yiɗa hunde bano jarɗo bano gaɗa duuɓi 40 mettintamo ɓernde durwu seenamo ɓernde ngam ko mo yi'i mo nani yarimo matsayi goɗɗum lutti seɗɗa goo to ɗa waɗi garaje he sanadi ɗum ɗon lutti seɗɗa goo ɗum ɗon latto e jungo maɗa Allah reenu en yimo taftau a seedayi qala o innama ashku basimi ɗon wullito suno an go ngo mi wawanta muñanki ɗum nder am wa husniya to ɗo husnu anum wonte ko wawata neɗɗo a wawa shuuɗa ɗum hanjum wonte kasiminal gayza a wawa moɗa wala ko hemma amma ɗum kan to na a heɓu kolinɗa ko jaɗa mbiɗa ka goɗɗo giɗo ma o waɗanayima ɗume ma amma henana bo ɗum waɗi sawqi ilallahi la ila gayrihi naway tanama ko bolwaymi haala an ka'aba bojji an ɗi naway a mi ɗon woya ngam moɗon anon ba fa huwa alladhi tanfa'u shakawa ilay jomirawo hanko wontemo to ɗum wullitaki kin nafay wa alamu min o mo gi'oton mi ɗon andi ma la ta'lamuna goɗɗum ko on anda minallahi daga jomirawo min anna ru'ya yusufa sidiqun huwa hayyu wigo koyɗol annabi yusuf ɓiyan ɗum gonga bo e mo ɗon popi min mi andi non kawai ko kulaymi to o yaha dina mako waylito hanjum woni ko kulaymi to yaha woɓɓe keɓamo mana baylitanamo dina mako summa qala nden ɓawo o yiɓe kadi ya baniya hoɗino ya banaya ashabu e ɓikkon andille fatahassasu min yusufa nje mbiɗitano ɗoyya yusufa wakihi e sakike mako nje mbiɗitoyeɓe teptoroyeɓe eɗulubu kabarahuma temonoyeyan habar maɓɓe wala tawi asu to taƴe gikke ay takana ɗumin rawhilla to taƴe mana gikke daga hinnaye jomirawo rahmati hinnaye mako siwtare woni rawhu amma noon kenan ɗum hinnaye to taƴe gikke ga siwtare jomirawo wara e siwtina ñande goo innahu ne fi woni lamiru shani layay asu min rawhillahi wala taƴowo gikke iga mana siwtare jomirawo wonte hinnaye muɗum illa alqawmul kafiruna sona yimɓe lattiɓe heferɓe hamɓe taƴata gikke ɓe gi'a mana kowe mayiɗo fu mayi wala haala ummitaki na hamɓe kan noon ɓe gontiri mayiɗo fu mayi wala haala ummitaki akko warjitore e gongal bongal ngal waɗuno ko bo gongal kallungal ngal waɗi ngam ma noon kowa waɗane waɗi huɗum kerol jonde duniya kai duniya ce kawai ngam ma noon ɗo kan ɗum keferaku hanjum kam fanɗala qunawa misira li yusufa sey ɓe dilli ɓe tefoyi ɓe guytani kadi bo laamiɗo misira فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلما دخلوا عليه نستني النبي يوسف قالوا يا أيها العزيز هلا ميدو تدلو مسنا وأهلنا الضر ترى هبي من منون إليا من فوانجو وانت الجوء يلو وجينا من غردني ما ببضاعة eshede upru hanju wonte kaya ɗum wiyata haja e hausare kaya soruki hanju wonte upru min gardanima bi bidaatin e uppi shede amin musjatin mana lattiɗe shunku madafu'atan shede duñeteɗe ɗe jaɓatake yadafa'uha kullu marra ha giɗoɗe fu ya kaya ɗum shede to yemi jaɓata lirada'ati ha ngal lesuki maje e mana lataki maje na on shede jaɓeteɗe ɗe shunku wa kanat darahima zuyufan lattake shede lattiɗe mana jebu aw gayra ha ko tana maje ko bo na on shede leddi misira ba on shede leddi kan'ana shede leddi gondi bo nafayna e leddi gondi banda nane nde kangeri fa awfi ay atimma lanal kayla hebbinan min mudore wa tasaddaq alaina mana sakkumi bil musamahati jiki ya faki an rada'ati bida'atina daga mana halluki shede amin yawwa to joni ɗo hamɓe sakiraɓe ɓen e ilmul baɗini ɓe bolwirta na ilmul zahiri ba ko ɓe mbi ɗuɗɗum ɗum fu majum e jayrita tokkake haala kan joni na etuki ɓe ngari ba ɗume ɓe ngari tefuki yusufa e moye e sakike muɗum bunyamin o jina bi bida'atin musjetin min gardi mana e shede ɗe jaɓatake hanjum wonte aybe maɓɓe ɗum yolluki annabi yusufa e ɗume e nder ɓundu nden e soruki manjum wonte bida'atin musjetin maɓɓe amma e baɗini nden bo woodi modiɓɓe ɓe giɗa ɗum fastira qur'anu e baɗini ɗum fastira ngal e zahiri ko ɗum yi e jayri fa awbi lanal kayla hebbinan min mudore yafanami wa tasaddaq alayna yofan min sakiki amin hanjum wonte ko nanete to ɗum hotita baɗini amma kadi zahiri ni hanjum wolwete amma joni na etuki ɓe ngari to etuki ɓe ngarno ɓe garino etuki ha ɓe gardi e ceede baɗɗe ɗen ɗum hokkiɓe bo ɓe dilli har ma ɗum witinaniɓe ceede maɓɓe ma ɓe kotide maje ɗum jaɓata iri maje e gelle ɗen na bo noon ba mana ɗum sakkiraɓe mako kadi ñamnuki sakkiraɓe mako to yelo waɗi bana ni kan ay kadi lattake dow mako tinde an koni laamiɗo keɓɗo ko idha sakkara al ilahu unasan bi sa'idin fa innahum su'ada'u to goto riski e nder leñol ni ɓe fu maɓɓe ɓe diski yo larabanko en ɓe fu maɓɓe bandaga annabijo meɗen muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɗume woni hamɓe na ɓe ɗume ma amma barka annabijo sallallahu alaihi wasallam ndaare jawdi ndi ɓe keɓata ndaare daraja ɗum ɓe godi e nder ɓernde meɗen to ɗum hande nda baturejo wari a nanta ɗume ma enana kefeero wari amma to ɗum larabankejo ko o kefeero anka to ɗum yimaka o kefeero an gaɗa kay ki larabankejo e kefeero e hande en boni kona noon na ankan daraja maɗa e mako ni o julɗo bo goɗɗo mo giɗɗa to barka annabijo sallallahu alaihi wasallam to gamma non de ɓe keɓi annabi yusuf alayhi salam haala weelo maɓɓe ay dilli non bo ko e leñol to ɗum heɓi goɗɗo geeto mana godanɗo hengia o liwani leñol ngol ngol fuu magol mana koɓe gondi e ɓillare ko bo shiya daraja hengia goto maɓɓe ittaniɓe shiya daraja ɗum ɓe godi to non hunde ɗum wontiri hamɓe ma ɗo anko annabi yusufa tinde o heɓi laamu bano misira mi tammaki o waray ɓe garay ɓe eta e nden kadi bo o yaɓe gadde ceede moɗon mi erana on kona noon o waɗata noon gamma noon o waɗayi noon bo on nani ne o waɗi hanko ka e sakkiraɓe mako an bo mi anda nde gaɗanta sakkiraɓe maɗa aw filanal kayla hebbinan min mudore wa tasaddaq alayna yafanamin inna allaha jomirawo yajazi e mo warjito almutasaddiqina sakkoɓe yaafo fu an yusibuhum
faraqqa alayhim wa adrakathu rahmatu ɓernde maako ɗelmi hinnaye yurmede daydide nangimo wa rafa al hijaba sey mo wangitani ɓe wa rafa al hijaba baynahu wa baynahu mana sey mo wangitani ɓe o itti mana ko wonno hakkude maako e maɓɓe o jaɓatano e ɓe gi'amo emo yi'a ɓe ay to emo yi'aynoɓe ɓe gi'amo ma ɗo